weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to gurela oumar ly to dialla to joffana to silla jongto to aali wuuri to wuduru to keeɗele to guijilona to sadel ko on takkusan juula ha e nder galle sar abdoulaye sara to julumaji dembe dulumaji funeɓe ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi mauritanie landa laamu wiyete ka insaf woni ex IPR ene mbaɗi ene noddin mawɓodiral mumen woni meeting alata janggo o gam yidde heblanade ko fati jillu hooreji leydi ndi ɗamini wadde e nder yogga e guure tawateɗe e nder leydi he ha joni to leydi Mauritanie laamu ngu holliri aljuma hanki o wonde coggu carburant ɓeydima kala litre gasoil ɓeydima hen 115 mbuɗu so tawi ko litre essence hen litre kala ɓeydama 130 mbuɗu to leydi Sénégal landani jeeɗiɗi kolliri tigui wonde inde men cortama e diɗal landa bitegal no yawni askan wi to leydi Mali jango sebbitiɓe mbaɗi tigui sara Burkina sara mbaɗi tigui sara Bamako lamorgo leydi ndi jango ngu waɗi ko kilométre uji 50 kilométre hakkude mum e lamorgo leydi ndi waɗi mayɓe jeegomo hen tata ko dadiɓe to leydi Égypte laamu leydi Égypte kolliri tigui wonde ko artiroɓe dendagal koninkoɓe mum tawateɓe nder leydi Mali ha diwa oɗo saaha joni to leydi Togo jango wat boniɓe waɗi sara kerol hakkude mabɓe leydi Burkina Faso to leydi Guinée Silidala Diallo ko lundiyanke ngana laamu transition ngu nodditimo justice leydi ndi convoqué mo lawol ɗiɗiɓol ko fate jeygol era jagguji jeygol compagnie era mo Guinée ɓe tumimo noon mbuñari fodde million ngaji 5 taw ko haalis e dollar to leydi Niger Katrina Colonna wondude Sébastien Lecornu ko ministre uji ɗiɗi to leydi France tawetenoɓe jillu mum to leydi Niger ɓe gayni jillu mabɓe ha laaɓi to leydi Congo Brazzaville PCT woni parti congolais de travail ko parti ko landa laamu ka ɓafti ko ɓuuri hewde siège uji e sungoji bannoji e nder leydi he suudu saɗɗi ni waɗi ko 150 siège hen 110 ko kamɓe ɓafti ɗum kabaruji men jolam jaɓeri ma jaa ha to dawlaji tentude Amérique jeen ha to Palestine to leydi Mexique to Portugal ha to Ukraine bisimilla mone ketki hotodirte joni jañoɗen. kala rafi mon jiiɗa e aduna he Allah ne tagi lekki ke ene safra ɗum gorel teya ko haako moƴƴo iwru ko en tokkoridinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel teya ko haako moƴƴo ko ala rewam ala effet a wulna ndiyam ma ha wula gitta hen ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel teya ene yawrani on neɗɗo mo ƴiƴƴe mum dogata e ɗaɗi mum joguiɗo cardiaque joguiɗo tension kononne kadi mo nangata taare caɗele gorago ɓandu jaaɗoro ɓandu wuloro mo ganduɗa tuƴiɗo koyɗi musoje koppi musoji gorel teya ko kayisaji mawɗi coomi e muɗuma a yarat tan aɗa yaɗa ñongto guila e ɗaɗi maɗa ha watta dogde ƴiƴam ma kala sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi janggana hoore maɗa ko jangta e gorel teya jahata koto site mabɓe internet mbatta ko www.gorelteya.com sa yiiɗi hebde tonggode jokkodira e jomin beele mbawa hebde gorel teya Mamadou Gaïda to leydi Sénégal 00221 77 128 23 46 walla Boy Niass to leydi Mauritanie 00222 47 85 20 96 walla to leydi Côte d'Ivoire Hamidou Ba 00225 01 53 11 51 54 walla so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa Abou Sow Kawral Fouta business plus 347
701 56 77 walla so tawi ko to leydi France Haruna Ngayda mbatta ko plus 336 50 99 64 43 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe cafroɗen gorel teya. Daara moderne de l'excellence Al Hadji Seydou Nourou Tall e gardugol Ceerno Makki Muntaga Tall kane Ceerno Seydou Nourou Tall imam juma mawɗo mo Cheikh Oumarul Foutiyou Tall aɓe teddinira dendagal bandiraɓe kala binditogol ko fate cours de vacances fuɗɗima. Daara moderne mo Al Hadji Seydou Nourou Tall ene andina dendagal bandiraɓe kala saɗa jogui ɓiye aɗiɗi windidemo ko fate cours de vacances oɗo saaha mo gonɗena ɓe guɗɗiti demuɗe mabɓe ha jaaji. Daara moderne mo Al Hadji Seydou Nourou Tall ene tintinira dendagal bandiraɓe kala so tawi ko puɗɗogol cours de vacances ko 17 lewru juillet ha fayinma 30 lewru septembre so tawi ko binditogol ko fate banggue année scolaire hitande ujunnaje 22 hitande ujunnaje 23 fuɗɗima wonande an jiɗɗo ɓiye jangga e duɗal daara moderne mo Al Hadji Seydou Nourou Tall. daara moderne mo Al Hadji Seydou Nourou Tall ko daara jangguinowo Qur'anil Karim ne wonde anglais français kame hebloji goɗɗi e ɗemɗe goɗɗe kala. Daara moderne mo Al Hadji Seydou Nourou Tall ene wellita saaha kala suko waɗa coftal rutto e pine goɗɗe hawa marde pine makko. Daara moderne mo Al Hadji Seydou Nourou Tall daara rewɓe o ene tawe to Sicap Liberté 3 so tawi noon ko daara worɓe o tawete koto Kermassar. Daara moderne mo Al Hadji Seydou Nourou Tall ene weltinira dendagal bandiraɓe kala aɓe jogui rewɓe e worɓe kala renɓe deftere Allah teddunde wiyande Qur'anil Karim. Daara moderne mo Al Hadji Seydou Nourou Tall oɗo saaha mo gonɗen ko daara kettinaɗo gandiraɗo jangde kam e kaldigal hakkude ɓen jangguinoɓe e ɓen sukaɓe jangoɓe. sa yiɗi hebde ko ɓuuri labde daara moderne mo Al Hadji Seydou Nourou Tall mbatta ko 78 149 44 31 77 912 27 15 77 254 33 55 musidɓe tedduɓe daara moderne mo Al Hadji Seydou Nourou Tall noddi nottoɗen. Kettude kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoyre-biir 16 lewru morso hitande ujunnaje 222 so kabaruji men e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon almudel mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko miñi men sil men Seydou Abou Bah hono no mbiruɗen e gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie pudorɗen landa laamu hono wiyeteka insaf noon woni landa wiyetno ko adana IPR ɓe mbaɗi erango aljuma hanki o wonde kay dendagal jeyaɓe e landa ka kala ende ɓe mbaɗata moɓodira mabɓe woni meeting mabɓe alata janggo on meeting noon koye gam yidde heblanade ko fati jilluji hoolejo leydi ndi ɗamini wadde kay e nder yontere nde walla fayi balɗe paade kay ɗamini wadde e nder yoga e guure tawatede e nder leydi Mauritanie hoolejo leydi ndi ene tijja tigui e nder région ngaji e nder guure ko wayno nokku biteɗo Tamseket e to Barkewol to kay haydi ha to Mburkala hay sino noon en
keɓani kay calendrier tigi exact woni kala wuro no ñalawma mo foti arde hen kono teskama kam mo ɗino tijja toon e nder ɗiɗon nokkuji kala siftinde omo tijjano e nder ɗiɗon nokkuji kala omo tijja toon nguɗo jillu noon waɗi tan ko caggal kay walla ɗamni wadde ko caggal kay balle seeɗa nde landa ka wayluno inde mum ka natti wiyede IPR ka wonti INSAF ka wayli kadi dendagal ko fate gardi ko woni direction landa ka koɓe kolliri kadi wonde koɓe wayloɓe hay discours mabɓe politique hoorejo leydi ndi kadi ne tijja e jillu mum ɗo e yeeso ko fate kay yaade wadde lancement ko fate campagne agricole 2022 2023 ɗum koto hoddel harbi ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie laamu leydi ndi holliri tigui wonde cogguji ko fate gasoil e ko fate essence woni coggu carburant ɓeydima e nder leydi he ɓe kolliri noon ɗum noon ko guila aljuma hanki 15 lewru morso hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi laamu ngu noon holliri saabi ɗum kay ko e oɗo saaha joni ko fati cour mondial pétrole woni tigui ko fati cogguji pétrole nder windere he kala koko ngabbi hano hannirta ni o holliri ɗon wonde subvention o holliri subvention ngaji carburant e nder leydi he laamu ngu yaltini fodde 42 milliard taw ko haalisugoya e limore hinde nde e nder lebbi tati gaddani woni premier trimestre hitande 2022 nde ko ɗum saabi noon leydi Mauritanie ne jeeya e leyde ɓurde sakkitade kay jeeya leyde cakkitiɗi ko fate ngabbingol coggu carburant ɗum noon tugui kay e ɗiɗo sahaji kala ha tenti noon e guerre hakkude Ukraine e leydi Russie ministre des finances e holliri tigui e nder jonde cakkete holliri tigui e nder jonde jagorɗe sakkitinde nde kay wonde laamu ngu waɗi adopté loi de finance rectificative on noon ko wonande kay hitande wonande ndeɗo hitande ko fati kay wona ndeɗo hitande ɓe jaltina fodde 337 milliard taw ko halis uguya gam haɓade ko fate ngabbugol énergie sur le plan mondial ko fate ɓe kolliri noon ko ɓeydi ko haɗade koy ko fate ɓeydugol coggu carburant ko tawi noon koko haala ko fate ɓeydugol coggu carburant ji ko so tawi ko litre essence kala litre essence ɓeydima hen 330 mbuuɗu so tawi noon ko litre gasoil ko 115 mbuuɗu ɗum woni ko ɓeyda hen haɗani noon ha joni hay ko cogguji ɗi ngabbi ko haɗani ha joni laamu ngu ene waɗi subventionné ko fate carburant kala litre gasoil laamu ngu ne waɗi subventionné muɗum kene qime ha 290 woni 29 émuri woni 290 émoro so tawi ko litre essence kala laamu ngu ne waɗi subventionné ha 21,5 émuri ha ɗum noon ne qime ha 215 taw ko émiro woni halis e limore hinde nde ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Cheikh Al Ghazouani ko hoorejo leydi ndi o siifi aljuma hanki o kayit on kayit noon ko décret hollirde kay wonde o ɗacciti sokonoɓe jeetato tawa ko tumanoɓe gueɗe ko fati terrorisme yagala o woppitiɓe ha laaɓi noon e mbadi grâce présidentielle o holliri noon e nder décret he wonde ɓeɗon jeetato woppitaɓe kala ko caggal kay nde mbanno tuuba buya mumen tuuba buyiji mumen tubani Allah tubani laamu ngu kadi jaafni ɓe ndewni ɗum kadi to banggue ulama en yafnade wonde kay ɓe tawi ɓe tuubini Allah ɓe gonta nadde kala ko fati terrorisme yagal ɓe gonta ɓattade gueɗe terrorisme yagal ko ɗum saabi noon koye ndin mbadi noon hoorejo leydi ndi wawi yafadeɓe e mbadi grâce présidentielle ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar aljuma hanki o 15 lewru morso hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi to bureau ji hoore jagorɗe woni to primature to jagorgal hoore jagorɗe leydi ndi hono Mohamed Bilali Meshoud o ardima lancement puɗɗugol ko fate campagne nayaɓogori 4e campagne ko fate ñakko haɓade covid-19 e nder leydi he oɗo campagne 4e campagne nationale de vaccination contre la propagation du covid-19 e nder cérémonie he noon yimɓe gouvernement hewɓe wondude e haut fonctionnaire uji e yimɓe haut d'état wondude e gollotoɓe hewɓe woni personnel primature o kamɓe kala ɓe ƴetti ñakko mabɓe anti covid-19 Mokhtar Ouladahi kañum woni ministre de la santé mo leydi Mauritanie o holliri o erima kay o holliri oɗo saaha joni wonde kay mborosa covid-19 ne ƴelliti sanne e nder leydi he o holliri noon e nder hôpital uji e nder dispensaire uji e nder nokkuji siɓe kewno ƴettude ñakko kala e nder leydi wuuro lamorgo leydi ndi ha e nder région ngaji he kala oɗo saaha joni kala nokku ñakko ngo tigui nana waɗa hen hano hannirta ni omo eri yimɓeɓe noon moni kala nde yahata ƴettoya ñakku muɗum saabu oɗo saaha joni oɗo mboroso yarata hande ɗo faboto yimɓe tan ko Allah e ƴettude ɗiɗon ñakkoji taw ko ñakko haɓade covid-19 ha
ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mokhtar Ahmed Yeddali kañum woni ministre de l'équipement et transport kañum e wondude e walimo 3 ans e délégation makko timmuɗo ɓe mbaɗi visité chantier ji ko fati kay e ɓoore mahgol pont hakkude Rosso Mauritanie e Rosso Sénégal o waɗi jillu makko kadi yillade kadi ko fate chantier ji pewnugol laabi e pewnirgol laabi e ndera wuro Rosso ngo e ndera wuro Rosso ngo noon e ndera visite he noon wawi joɗade toon jonde o joddima e ɓeena taw ko ardiɓe diwan o e ndera jonde he noon hono maire mo Rosso Bamba Wula Dramani o erima laamu ngu noon ñaguima laamu ngu ndeɓe tawa tigui sembinde ɓeena halfinaɓe ko fati pewnugol goudron ngaji pewnirgol laabi ndera wuro Rosso ngo nde mbawa tigui yakinade e golle mumen beele kay wuro ngo on hetto yito hoore mum hano hannirta ni nde ɓe kadi mbaɗata assainissement moƴƴo jaaduɗo e jamanu nder wuro Rosso ngo saabu kayne teskam kala saaha ndungu e kala nde wadira tooɓo memi leydi e nder Rosso wuro ngo heewi wonde ko bakkere élève uji ko nokku wona tigui wuro mettugo wadde ya garta e nder leydi he ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar kabaruji men e ɗemngal pulaar ha joni kabaruji men e ɗemngal pulaar so ɗum wima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paɗena to leydi Sénégal noon ma jaaha to ndulumaji dembe funeɓe kettoɗen musidɗo men asil men Abdoulaye Sarr caggal kayim nde musidɗo men biyeteɗo Saydou Baran gorko moye Gurel Cogga arno toon wadde kay ko fati e waɗa tigui formation mum heblude yimɓe ko fati e pewnugol engrais taw ko engrais mo hinde bio e sembinde yimɓe kadi ndemata ndema bio mbasa hutorade engrais ji e produit chimique ji ma ketto hen noon ko yewtide ma ketto hen cimtola musidɗo men sehil men Sar Abdoulaye Sarr holko yewtidi e Saydou Baran Sar Abdoulaye Sarr assalamu aleykum wa rahmatullah tiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe Ghalii Abuu Bah min calminima min juurimama hande eɗen gone 16 lewru juillet hitande ujunnaje e nogas e ɗiɗi eɗen tawe ɗo e cuuɗi men ndulumaji demɓe kono hande tawerɗen koye gese jeeri e gese waalo kala ko jeeyi oɗon sababu hande ɓiɓɓe wuuro ngo hewɓe hen jalti gari gam tawtorede ɓe remoɓe holko addiɓe ko hettade musidɗo Saydou Baran giwɗo toon to leydi Mauritanie ha toon to wuuro Cogga gam arde wadde heblo ko fate banggue ndema ha tenti noon ko fate banggue engrais taw kadi ko jaaduɗo e jamanu foof taw ko bio ɗum noon Saydou Baran hettiyankoɓe weltare tv jayde mum ne kettima tigui rigui ha woni gonga Seydou Sarr ko mbiɗa ni ko noon wori hande eɗen jooɗi ɗo to ndulumaji dende en tawe ɗo alhamdulillah rabbil alamin en mbaɗi heblo fannuji kala en mbaɗi heblo to fuuruji gam defoɓe leɗɗe ko pour ustanade dépense galleji ɗi en mbaɗi heblo kadi to fuuruji ɗi en tawi gaz carbonique o ne heewi doole ko gabbata e dow asman bonna weeyo men en mbaɗi engrais ji bio toon to guesa jeeri en mbaɗi engrais ji fannuji 4 ha keeɓi fannuji 5 engrais ji bio tigui rigui wuuro ngo ari e keewal ɓe paami ɓe janggui ɓe kettima e so Allah jaaɓi janggo keddarɗen eɗen jaa toon to ko paaɗen koye safara jawdi gam jamde hono yimɓe jamdirta jawdi taw ko ganduɗa hoorema ko mbaɗande koye men te hawnaki so jigli haqqillaji meɗen ma ko mbaɗane koye meɗen taw hunde foof ene heɓoto men ɗo taw en mo ɓurɗa mantinade a waɗi ɗum toon bio mbaɗɗen hannde ko wiya engrais vert et fertilisant mbaɗɗen toon ko bokasi ɗiɗo engrais ji mbaɗɗen e compost ɗiɗo gueɗe mbaɗɗen e fertilisant e pesticide ganduɗa hoorema pour traitement ko fate haɓanade ñaame guila e kowoje en ha e tenke ko ɗum ɗo hannde mbaɗɗen ɗo to ndulumaji demɓe gonɗen goɗo hen heblo haɗani ɗon tan woni iwɓe ha toon to tiggere yiyene gaari tawtorede hen Ghalii Ba a tawtorama ñalawma heblo ko fate banggue ndema holko koccuɗa hen alhamdulillah heblo ngo rewi fayide min beltima hen won kadi komin jii hen min jangguinama hen ko heewi ceerno Saydou ko spécialiste mawɗo ko fate banggue bio ko holli min ɗo ko min jogui hen jorto inchallah somin mbaɗi ɗum affaire uji amen fof ma jaaru yeeso eyyi ɗum noon min beltanima on onon ko remoɓe ndema toon ko ligguimaji oɗon ndema kadi gueɗe kewɗe ko fate banggue makkari on tini hande nde garɗon nde holko ɓuuri on hawde hen ha fooɗi pittali moon faade ko waɗi ko ko ɓuuri min hawde hen foof kono jangguiniri min oɗo mélange no fotata yarude ni aɗa andi hunde sa alana ɗum gandal tan sa yi gando ne holluma ɗum ko hunde wande fayida machallah
musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno komin gaddanno mon to cuuɗi men ndulumaji dembe ko fate banggue ndema sikki ala saaha goɗɗo mamin gaddan mon ko fate banggue ñamde jawdi ɗum noon batten haqqillaji e ko kufɗen jeese meɗen musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr ɗo e ndulumaji dembe. Sar Abdoullahi Sarr gonɗo e jillo mum to ndulumaji dembe en calmini dendagal hettiyankoɓe men tawateɓe to ndulumaji dembe to ndulumaji funeɓe ko noon kadi ha bandiraɓe men tawateɓe to guurela cooga kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni Ami Dia ko Ami Dia kañum woni cukko coordinatrice landa Pastef to nokku biteɗo Sam Notaire noon omo jeeya kadi e omo tuma noon jeeyede e force spéciale woni tigui ɓen yinnoɓe kay duppude leydi Sénégal guila talata ɓennuɗo noon o wiyama teɓe omo tawi juuɗe dadiɓe o tawete mbadi garda à vue taw ko dadiɓe ɓe hinde SU woni sécurité urbaine e mbadi garda à vue makko noon ɓeydama ñande alarba nde noon ñande alarba e alkamisa ɓennuɗo noon darima yeeso waɗoɓe enquête ɓe namdi e tawtorede noon avocat ji makko tato aljuma hanki o kadi o ñalli koto commissariat central e nder enquête he noon o qirrima wonde kay nde caggal nde on namda somo andi biteɗo Mor Gueye noon ko goto e mawɓe force spécial taw ko yinnoɓe duppude leydi Sénégal o wi e jaati o qirrima omo andi on omo gollodo e on noon taw ɓe golloto koye mbadi ko fate kay e gurdam landa wiyete ka Pastef ka oɗon biteɗo Ousmane Sonko ardi ha joni koye landa koye on fannu keddoɗen landaji dawrugol jeeɗiɗi jeeyaɗi e yaw yeskan wi ɓe kolliri tigui wonde kaye ɓe kolliri mette mabɓe e ko wonde kaye e wonde oɗo saaha kay wonde coalition diɗal landa bitegal yew askani wi koko yiiɗi kay walla koko sorti inde mabɓe e koko ndiwiɓe haalaɓe walla koko jiiɗi riwdeɓe e ngal ɗon diɗala ɗin landaji jeeɗiɗi noon woni appel 3J ardi ɗum ko maître ardi ɗum ko biteɗo madame Aminata Lo Dieng e landa gorkane wiye crédit ko professeur Hamidou Dat ardi ɗum e landa gorkane wiye FPRS ko Jibrila Diop ardi ɗum e landa gorkane wiye FSD BJ kan noon ardi ɗum ko Cheikh Bamba Dieye landa gorkane wiye par Souklaksi Sénégal ardi ɗum ko biteɗo Abdou Karim Fall e landa gorkane wiye PNG ka Mamadou Lamina Thiam ardi e landa gorka ene wiye RCS ADSR kan ardi ɗum ko biteɗo Demba Diop ɗiɗo landaji kala noon ko kamɓe mbaddi communiqué mabɓe aljuma hanki o hollidde mette mabɓe kay koɓe ndiwa walla koɓe jiiɗi riwede e diɗɗala bitegal ha yewwi askan wi ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni ma en jaa ha to Ziguinchor jabbuɗen musidɗo men seydi men Amadou Isaka Kebe jaam ñalle assalamu aleykum. Waaleykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ghalii Abuu Bah salmitama weltare TV kabruji garanɗe ɗo e nder Ziguinchor eɗen gandi Mansour Sy Djamil gila o yalti yew askan fewde joni ina wayno beelam ala hakkude makko e yew askan ene wayno parti makko ɓe jooɗima ɗo henna hanki ɓe mbaɗi réunion kamɓene ɓe mbi ɓe jaari tan koye leader mabɓe ko to yeyti fof toon ɓe gabboto ɗum noon kamɓe yew askan ɓe mbi ɗum de wonano ni ɓe jinno de ko hakkude mabɓe kamɓe fof ɓe jaada ɓe gonda ɓodde wotere ɓe mbawa hebde majorité to e assemblée député ji ɓe mbasa sertude yiyande gila campagne o fuɗɗi fewde joni noon ina wayno ala taw yaaɓe ɗo ina dilla taw e campagne o taw wona ɗo wona Bignona wona to e Oussouye ina wayno hunde nde ne deeƴi tan suwa taw yettade ɗo ina dille kamɓe ɓeɗo waɗoɓe campagne ɗum noon eɗen gandi ina wayno douane en ɓe kadi brigade douane en ɓe hanki ɓe teeɓima ina wayno sagataɓe joyo kamɓe koye mumen ina joguino mataw ko wiyete yamba e dorog to e Kafountine lawol Kafountine ngol ɓe teeɓima ɗum noon ina wayno joguinoɓe dorog ɓe kam mbaɗe ladde seeko jiiya ka ha joni en kaalino ñanden mbiɗen ina wayno nawliraɓe ɗiɗo jeewo e lembil ɓe mbaddino affaire gorko o ne wayno ko lembel o yontono nde lembel o yontono nde joni noon paɗe gorko ɗe ɓiɗɗo lembel o ƴetti paɗe ɗe mataw ɓortoyi to suudu debbo jeewoto kanko lembel o yalti omo namdo joom paɗe o holto woni o hawre debbo jeewo ne dare damal o wi omo naata debbo jeewo wi o naatata sabu ko suudu muɗum joni noon ɓe mbaddi hen mata haaɗi cippiri kanko debbo lembele
o ngati debbo jeewo indu debbo jeewo ngati mo ngati mo e nofuru ɗum noon haalande ladde ina wayno debbo jeewo o hanki ruttima e joomum ina ruttima e joomum to e diwan usuy o ɗum noon kabaruji ɗi ngari e meɗen ɗo ina e nder radio Zig FM ɗum woni ko kewi ɗum noon eɗen ñaago tan yimɓeɓe yoɓe mbaw tinnade ndeke hunde fof ina wayno ngatgol e ko wadde hunde fof koye wargo jeeya kanko debbo lembele o noon on fadi visa makko fewde to e kaso ɗum woni ko kewi ɗo e hanki ɗo e nder diwan usuy fewde ɗo e nder Ziguinchor. Weltare TV musidɗo mon Ahmad Isaga Keɓe gorko mo mborto kabaruji on ɗo fo ɗo e radio Zig FM jokkodirde e Weltare TV Ghalii Abuu Bah yo Allah hokku en walde jaam. seydi Keɓe ɗum de haɗi kam nadde nawligu ñande fof eɗen jiiya keɗen kulira nawligu kabaruji men e ɗemgal pulaar se nomima to Ziguinchor koto leydi Égypte paaɗen laamu leydi Égypte ɓe kolleri tigui wonde kay koɓe artiroɓe dendagal koninkoɓe mabɓe tawateɓe to Mali e mbadi taw ko tawateɓe e Mali to mbadi MONUSMA woni laafaji mbulaji ɓe kolleri noon gartirgol ɗina soldateɓe fuɗɗoto ko ñande 15 lewru août darton ndu ɓe kolleri noon e kala saaha eɓe teski ɓena waɗoɓe janguji ene ɓuuri wutanade contingent woni tigui dadiɓe leydi Égypte tawateɓe nder leydi Mali saabu kala saaha ɓe mbaɗe janguji ɓe mbasa hen pittali ɓena koninkoɓe ɓe kolliri noon leydi Égypte ko littugui lewru mars faade oɗo saaha joni ɓe mbaranama koninkoɓe jeegomo taw ko kaska bulo en woni laafaji bulaji hen taw ɗiɗum jeegomo kala mbara tigui ko nder janguji tati ɗum saabi noon e oɗo saaha joni ɓe kolliri tigui koɓe artiroɓe koninkoɓe mabɓe ha diwta oɗo saaha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar koto leydi Mali paadena jangu seɓɓitiɓe waɗi sara Bamako lamorgo leydi ndi jangu ngu noon yimɓe jeegomo mbasi hen pittali mumen hen ɗiɗo ko tadiɓe ɓe hinde gendarmerie goto komo hinde policier tato heddiɓe ɓe ko jamureɓe woni civil en hono no holliri kay ministre de la sécurité leydi ndi jangu ngu noon waɗi ko jamma alkamis ene wiyata aljuma hanki o ngo waɗi noon ko 50 kilométre sara Bamako teskama noon en teska noon diwana Bamako hewani wadde janguji ɓe mbaɗi jangu ngu noon koto poste contrôle mo wuro witengo Zantigila e dow lawol faade Ségou ene tawe kadi e nder hakkunde ɗum tawe e nder hakkunde leydi ndi waɗi kadi barmuɓe hen ɗiɗo jangu ngu noon jagor gala kalfinare ko fate sécurité hono Daouda Ali Mohammedine o yettini tigui o yettima ñalawma hanki o to poste Zantika to jangu ngu waɗi to noon o wawi tigui arde ha ɗon yettade kay wadde constat e yirude guite makko no bonande fotide siftinde on noon kadi koye dow ngol ɗon lawol e on diwan policier goto waɗano e jangu wannogo ñande nogas ene yaa lewru juin mayno ndu to wuuro witego Fana ngun jangu no wanno koye commissariat de police wuuro ngo ha joni ko leydi Mali keddoɗen fedde gotago windere witede loni woni organisation des nations unies ɓe kolliri tigui nder communiqué mabɓe wonde 40 militaire Côte d'Ivoire naɓe nangaɓe to bowallade diwoje président Modibo Keita Sénou to Bamako ɓe kolliri wonde ɓen koninkoɓe kay jeeyaka e laafaji bulaji woni casque bleu ena tawateɓe e ministre tawateɓe nder leydi Mali ɓe ɓayini kabaru o noon ko biteɗo Fara Fakka o noon ko kañum woni joguiɗo konngol woni porte parole fedde gotago windere witede loni o wi o holliri noon wonde kay en 2019 woni hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeenayyi gotago windere loni waɗino ɗaɓɓade faade leydi Côte d'Ivoire nde nelde tawe koninkoɓe e mbadi ministre gam fayi wadde mencende pe e nder leydi Mali tigui nde noon faade oɗo saaha joni hay koninke goto alamo laamu leydi Côte d'Ivoire neldunoɓe toon e ndina mbadi ko ɓooy siftinde on noon ko ɓooyani ko noon laamu leydi Mali e ngo ɓooyani ko noon ko ɓooyani ko noon kollirama tigui ko ɓooyani ko hono état major chef d' état major général armée leydi Côte d'Ivoire waɗino tigui waɗino ñande alarba ɓennuɗo o waɗino haalande mum hollirde wonde 40 militaire nangaɓe ɓe kala ko contingent Côte d'Ivoire naɓe arɓe e mbadi MONUSMA londi noon jaɓani oɗon kabaru kono gotago windere loni ɓe mbaɗi erago faade leydi Mali e leydi Côte d'Ivoire nde ɓe ɓurata wadde privilégié ko fate kaldigala ɓe mbawa tigui haaldirde hakkillaji mabɓe beele kam jamne heeɓe kadi koninkoɓeɓe mbawa woppitede hano hannirtini ha joni ko leydi Mali keddoɗen ene ɗamina noon cogguji ciment maɗum usto no fewi e nder leydi Mali caggal kay nde embargo pawnoɗo e nder leydi Mali e caggal nde oɗon embargo fawta secteur construction woni ko fate magol secteur magol ene jeeno kay secteur aji ɓurnoɗi tampude e oɗon embargo pawnoɗo e nder leydi he en teska noon hay sinno kay ko addi embargo o taw cogguji ciment montino fuɗɗinoma ngabbude
yobbude e nder leydi he embargo noon ɓeyduno tigi ko bonnude ɗum ton ciment jarannoɗo 90 000 saha ha 95 000 wontino kadi ha temeɗe wontino ha 140 000 saha ha 150 000 francs gila noon embargo kaya gila noon embargo ina heddi ina itti ko heddi seeɗa ittede tawi teskama wonde ciment o fuɗɗinoma ustade seeɗa saabu kay ñande so weeti embargo on itte toon ciment artino ha 115 000 francs yoga e nokkuji ko ha 110 000 francs ɗeɗo balɗe noon ina yakora tan ma toon ciment ma jippo kay ha 100 000 walla ni ha 95 000 francs ɗe nder leydi he kala e wiide kay goto e commerçant ji mawɗi tawateɗo legal bitegal courali e ngala kala bankoro ha joni ko leydi Mali keddoɗen ñande alkamisa ɓennuɗo o 14 lewru morso hitande ujunnaje 220 gonɗen ɗo Cukkela Kokkola Mayga hoore jagoɗo leydi ndi o bismima o joddima en audience to bureau ji makko to primature to délégation taw ko comité stratégique M5 RFP allergie aux femmes élargie aux femmes et aux jeunes wondude kay délégation umriɗo to Sikasso e nder jonde he noon Cukkela Kokkola Mayga ha yewtide maɓɓe tigui famminiɓe ko fate alhaali kalteɗo e nder leydi he wonande 49 militaire Côte d'Ivoire naɓe tawaɓe nder leydi he taw ko tumaɓe jinno tigui ko nder guidde laamu laamu oɗon biteɗo colonel Azimi Koïta ina jogui taw kadi ɓe tawa koɓe jogui pétalaji e armuji e munition ngaji de guerre timmuɗi no fewi tawi kadi hay mission goto officiel ala moɓe jogui Cukkela Kokkola Mayga noon holliri tigui wonde leydi Mali yiɗi tan ko jaam hakkude muɗum e dendagal leyɗe windere nde kala ha tengti noon e leyɗe koddiɓe mum kono mo andinaɓe tan wonde gardiɗo leydi ndi hono colonel Azimi Koïta jaɓata yaware jaɓata kadi hay goto ina mema souveraineté leydi ndi jaɓata hay goto kadi ene yabba walla jaɓata hay goto ene adda fenade nder leydi he colonel Azimi Koïta jaɓata ko fate sécurité leydi ndi ene fijire ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Togo to rewo leydi Togo waɗa to rewo leydi ko ɗo noon ɓe keeɓi kiɗi jangu taw ko jangu seɓɓitiɓe jangu ngu noon waɗi tigui ñande jamma alkamisa ene wiyata aljuma hanki o ko jangu ngu ɗo jangu noon watti jangu nayyi o kay tuggi kay jangu tuggi novembre 2021 faade joni ko gollo watti laabi nayyi ko seɓɓitiɓe ne mbaɗa jangu mumen nder leydi Togo ɓe kalani noon wuuro yannago ngo ɓe kalani kadi bilan ko maayi hen kono hewɓe kam kolliri wonde janguji ɗi mbaɗi koye guure ɗiɗi tawateɗe sara kerol hakkude mabɓe e Burkina Faso ɓe kolliri kadi wonde yimɓe hewɓe mbasi hen pittari mumen koto leydi Nigéria paɗen bida ko wuuro tawatego e nder hakkude leydi ndi ɓe juɓɓini noon feeto mabɓe mawgu no fewi witego festival Durbar noon ine mawnine e nder étaji kewɗi e nder leydi hen ha tengti noon e nder étaji kewɗi dadi ɗen ha tengti to rewo leydi ndi ko feetoji julɓe noon julɓe leydi ndi kewi mawninde e kala hitande ɓe kewi mawnide ɗum laabi ɗiɗi kala hitande ko laabi ɗiɗi ɓe kewi mawnide ɗin feetoji ɓe kewi mawnide gaddanol ngol ko so tawi kaya kala ɓe kewi mawnide gaddanol so tawi kay korka ma yi woni julde korka walla ko so julde taske juulama ha waɗi payi balle seeɗa eɓe kewi kadi wadde ngoɗon feeto so waɗi feeto ngo noon ɓe kewi tigui ko ñantade taw ko ñarule mabɓe fina tawa ɓe ñanta dimaji taw ko dimaji payɗi karde no fewi ɓe ñanta ɗum ha feewa ɓe mbaɗɗo e majji eɓe mbaɗa tigui défilé ɓe mbaɗa ɓuura yodde ñantugal ɓuura yodde puccu ɓuura kadi wawde mbaɗɗu e kala saaha noon en hokke kawguel ɓurɗo yodde kay ñantugal e ɓurɗo yodde tigui mbaɗi ko mbaɗɗi eɓe keeɓa kaduji e kala saaha ɗum noon ngoɗo feeto noon eɓe inde ɗum barkili eɓe inde ɗum barikine noon woni tigui ne hollira wonde julde taske gasi ha laaɓi koto Congo Brazzaville paade noon leydi Congo Brazzaville ɓe jeehino sumgoji mabɓe sumgoji suɓade sarɗiji leydi ɗi ɗina sumgoji ɓernode ko ñande sappo lewru mars ndu gonɗen ndu résultat ji taw ko provisoire jaltiɗi kolliri noon landa laamu ka wiyete ka PCT woni parti congolais des travailleurs ɓe ari yesso kamɓe ɓafti ko ɓuuri hewde e siége uji saabu kay suudu sarɗiyeji leydi ndi ɓe jogui ko 150 sarɗiyanke hen 110 noon ko landa PCT kañum kam ɓafti ɗum ha laaɓi landaji allié noon taw ko ɓattiɗi PCT keeɓi sappo e ɗiɗi siége landaji ɗiɗi lunda ɓurde bawdidi woni wiyete ka IPADS e landagol kayne wiye IDHS yuppi monenaɓe kala heeɓi siége uji jeetati woni sarɗiyeji jeetati ɓoyata noon ma cour constitutionnel ma waɗ validé sumgoji ɗi so ɗum ɓenni noon ɓe keblano ko fati kayen e sumgoji dawal ɗiɗi ɓala woni deuxiéme tour hewɓe noon teskima tigui wonde sumgoji ɗi ko ɓuuri hewde ko abstention woni yimɓe hewɓe jaltani ko fati e wotoje kono kam ɗi dewi lawol waɗani dillere ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar bittuɗen to Afrique de l'Ouest noon jeen ha to Guinée
noon catala bitengal CRIEF woni tigi cour de répression des infractions économiques ko tribunal noon ñawoɓe rewidade ko halfinaɓe ko fati rewidade peele ɓena tumaɓe kay dirkude e wujjude e borjingol ngaalu leydi Guinée ɓe convoqué oɗo biteɗo Seydou Dalan Diallo noon gollo woni lawol ɗiɗiɓol koɓe convoquamo ɓe convoquirimo noon koko fati e alhaali ko jeeygol woni liquidation era Guinée ɗum noon wonno ko en 2002 e ngan sanga noon kanko Seydou Dalan Diallo kanko wonno ministre des transports aériens ko kanko kadi wattuno compagnie o kanko wattuno ɗum kanko wattuno compagnie Air Guinée kanko wattuno ɗum privé ko adi kay komo waɗe liquidé keɓe jeeyaka ha laaɓa omo tuuma noon e ndin mbadi noon e kan haala ɓe tuumimo noon wonde omo détourni hen kene qime ha 5 millions taw ko haalisa dollar Seydou Dalan Diallo mbaɗaɗo convoqué oɗo saaha joni tawte ko caggal leydi avocat makko noon won hujjikintoɗo makko biteɗo Amadou Diallo holliri tigui wonde ɗiɗo convocation ngaji ɗiɓe mbattamo kala ko yidde tigui tampindemo e yidde herjinde e gurdam makko to banggue dawrugol e yidde tonjemo kono noon haydara ala ko juuɗe makko moddi hen ko to leydi Niger paɗena to leydi Niger Catherine Colonna ko ministre des affaires étrangères mo leydi France et Sébastien Lecouro kañum woni ministre de l'armée mo leydi France wonnoɓe jillu men to Niger jillu mabɓe gasi ha laaɓi ɓe mbawi joddade kay enandoji mabɓe ko wayno Hassoumi Massoud on ko ministre des affaires étrangères mo leydi Niger et Alkassoum Indatou on ko ministre de la défense mo leydi Niger ɓe jewtidi ko juuti noon ɓe jewtidi kadi ɓe joddima kadi e Mohamed Bazoum woni hoorejo leydi mo Niger kanko ministre o noon ministre de la défense mo leydi Niger o yaade mabɓe ha to nokku biteɗo Tilaberi nokku noon to jangguji wat boniɓe ɓuuri hewde waɗede e oɗo saaha joni noon leydi Niger laatima leydi taw ko leydi laatima tigui partenaire privilégié woni tigui partenaire moɓe leydi France ɓuuri wawde jokkodirde kay ɓuuri jokkodirde oɗo saaha joni e nder région de Sahel caggal kayne tekkere surko noon hakkude mabɓe leydi France hakkude mabɓe leydi Mali oɗo saaha joni hakkillaji mabɓe kala keeɗi koto leydi Niger ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar kabaruji men ɗemngal pulaar kabaruji men joolam jeeɓeri koto dowlaji tentuɗi Amérique pudortoɗen Joe Biden kañum woni hoorejo dowlaji tawte e jillu muɗum to prochain Moyen-Orient e oɗo saaha joni o bismima hono hoorejo Émirats Arabes Unis o bismima noon nde artamo jillu to dowlaji tentuɗi Amérique ha joni ko toon keddoɗen to dowlaji tentuɗi Amérique Joe Biden hoorejo leydi ndi o holliri tigui ɓoyatama o ɓayyina programme on programme noon ko hollirde wonde kay ma Amérique yaltin 1 milliard taw ko halis dollar ko fati kay e sécurité alimentaire woni tigui fabade leyɗele tawateɗe to Moyen-Orient ha to Afrique du Nord kala beele kay haɓade ko fati e basa ko fati tigui e haɓade ko fati e heegue woni sécurité alimentaire koto Palestine paɗena subaka hande aseta hande lawsaga wenda ko laaɗi diwaji ɗe leydi Israël pindina yoga e yimɓe tawateɓe nder bande de Gaza tawɓe pindina ko pettoje e bomboje ɗum noon ko caggal kayde ko yimɓe dadiɓe caggal kayde yimɓe Hamas beddino e mabɓe to wonɓe to Gaza beddino e mabɓe kay ko fati e rokketaji kamɓe ɓe joftori laaɗe mabɓe diwoje arde kay wadde toon bomboje e pettoje koto leydi Mexique paɗena laamu leydi Mexique ɓe teeɓima trafiquant drogue mo wolanteɗo Allah no fewi mo dowlaji tentude Amérique gonno e yiilade ɗiɗo duuɓi kala ha mbaɗi no jeedata noon kala jiituɗo mon e woda ko rokka e oɗo saaha joni noon Mexique holliri tigui wonde teeɓimamamo koto leydi Portugal paɗena to rewo Portugal noon ko cuumu ladde tawete toon cuumuji cattude no fewi goto noon e laade mabɓe diwoje taw ko ñippoje cuumu bitede ka hinde Bombardier o kañum tigui lana ka e ko jolluno pilote goto ko kan lana yani tigui e cuumu he pilote o ko hen wasi fittane muma koto leydi Ukraine paɗena leydi Ukraine ɓe kolliri tigui wonde ɓe keeɓi livraison mabɓe gadanata ko fate arma ɗi hinde roquettaji ɗina roquettaji noon kodi hinde MLRS M270 ko aljuma hanki o ɓe keeɓi ko systéme sophistiqué noon woni tigui ko arma badɗo fayno fewi garɗuɗo jaadude jamanu dernier crique ko ɗum woni koɓe keeɓi oɗo saaha joni taw umriɓe koto leyɗele occidentaux ji musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo wonno ko min tonga noon kabaruji men e ɗemgal pulaar e habridde he ko musidɗo moon sehli moon Ghalii Abuu Bah to ndulumaji dembe funeɓe ko musidɗo men sehli men Sarablaye Sara so tawi noon koto Ziguinchor ko musidɗo men sehli men Amadou Isaga Kebe kettimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.